Mi faala nde ɗen fuɗɗo vidéo on ya abono, partage fii woɓɓe goo e fii vidéoji goo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibnu Mubarak hari ko neɗɗo moƴƴo wonno, hari himo faala yahude Makka e nder nden hitaande. E nder ɗen balɗe ɗon, himo jindude ko kawtal makko o waynooɓe. E nder ko o jindata kon, o yi'i ɗon mawɗo debbo ŋalɗinɗo mo, moƴƴa non. E nder ɗum, on mawɗo debbo hino yehi ko mbaleti mo hocca gertooje mayɗe. Ɗum ŋalɗini mo moƴƴa, haa o lanndii sonnaajo on. O inni ko, "Ayyo sonnaajo, kon ko wonɗaa waɗde ɗon, ko honɗum woni ɗum ɗon?" O inni ko, "Ayyo gorko, yahu accidaa Alla e tageefu mum on." On tuma o wi'i, "Yandi haalanan ko honɗum waɗi, fii Alla mi jeejii ma, haalanan ko honɗum waɗi." On tuma mawɗo on inni, "Ɓaa a tororike lan fii Alla, mi haalante ko honɗum waɗi." Wi'i, "Min dey, ko mi debbo mo alaa hay e huunde, hilan mari ɓiɓɓe nayo alyatiimaaɓe. Ɓen maɓɓe feƴƴiniino, neeɓi accidi lan e maɓɓe. Mi aani, mi alaa hay e huunde ko mi wallitora. Kala ko mi yahi hilan toroo, ɓen tigi hersinammi. Ɓe yurmetaake lan, ɓe raɗoto lan, ɓe haajetaake e an. Hara miɗo jinda, miɗo ɗaɓɓa ko ɓiɓɓe an ɓen ñaama. Ɓiɓɓe an ɓen horike sabu heege. Hande non, Alla arsiki lan ngal gertogal mayngal harmi ɗoo, ko ɗum waɗi hilan ƴettude ngal." Ka yewtere Ibnu Mubarak nani fuɗɗii wullude, ƴetti mbuusu mbuuɗi jonni mo, ko ɗi o haannoo yaarude Makka. Mawɗo debbo on weltii moƴƴa. Mawɗo debbo on ƴetti ɗum, natti ɗum ko ɓeynguure mum. Paykoy koy fow hino weltii. Ibnu Mubarak hooti ko mum. Haanunooɓe yaade Makka ɓen fow yehii Makka. Ibnu Mubarak e nder mum o waalii himo hoyɗa. Neɗɗo labaaɗo, laaɓuɗo yeeso, yeeso ngon fow hino jalba. O inni mo, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Est-ce que hiɗa anndi lan ko min woni hombo?" "Ko min woni Nelaaɗo Muhammad, yo Alla yoɓe njoddi ɓurndi moƴƴude e njoddi yoɓeteendi. Yo Alla walle, kon no wallirɗaa neene alyatiimaaɓe ɓen, yo Alla surre, sugu no surrirɗaa neene alyatiimaaɓe ɓen." Awa yo onon musiɓɓe an julɓe marɓe jawdi, si on ƴettuno ɗee jawle mon wallitoɗon ɓee miskiinanɓe, Alla wallay non ɓuri ko o walli on, o surra on ɓuri ko o surri on. Yo Alla arsuku en heɓugol jawdi ndi waaweten nafitorde aduna e laakara. Aamiin yaa Rabbi. Yandi hara a yejjitaali abonaade e partage gongol.